Sénégal. aɗa diine men islam allahu subhanahu wa taala wiyan ko la yukallifu llahu nafsan illa wusa allah fawata fittani ko wawa o wiyan fattaqullaha mastaɗatum kule allah fodde mbawka mon ɗum noon aɗa jogui a mujjima a ala nde dañƴa fo muddu sa ala ha dañani allah fawanima ka ala allah fawanima ka wawa saabu an mo ala o ka poɗɗo tottede ka potto waɗanede ɗum noon ina wawi ni a wawa aɗa ñaani ko mbaɗɗa julɓe ndendin tottuma jaltinana ɓeskuma wadɗi muuɗo korka komo ganduɗa ina jogui kono ñaama ñalawma julde o ñande julde o ñalawma o e jamma mum an o aɗa wawi yaltin muuɗo korka a ala noon nde dañƴa fof jaltina allah wiyane qur'ana وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم ويبي أديبن بدفت نيبينو من لورد كون غاندي ها غايني كون موني فو إن سومي غدوم كونا الله دوم أدي لورا الله مساجو ينن لورا من نكو دون تان سابو enen diine men hay hunde accani diine men wiyen ko lewru korka ina tabitira yaawa timmana balɗe capanɗe tati walla lewru yiide lewru ndu ɗiɗo nunduɓe so jii yoni julɓe walla dental piltingal noon woni ko ɓuri ganduɗa ɓuri yimɓe ɗiɗo hay sinno ko tenoynoɓe hay sinno ko yaanoɓe awo dental mumen jii lewru hankkandi wiyata ko ɓe beele ina nundi walla no ɓe so jii kaali tan waɗɗi julɓe ko yo koor waɗɗi julɓe ko yo taj so heddima noon moni fof ko min o yonimi o yonanimi hankkandi woni wonko naati goɗɗum ko wona allah lewru ko allah jeeyi allah hoorante so tawi lewru yiyama yo hoore so lewru yiyama yo taƴe ɗum ɗo woni ko wodno hay leydi men ndiɗo eɗen gandi duuɓi ko famɗi fof duuɓi capannayyi ɓennunoɗi lewru so yenoma Mauritanie luural ala Sénégal hoorat lewru so yenoma Mali luural ala Sénégal hoorat lewru so yenoma Guinée luural ala Sénégal hoorat watti noon leydi men gure jiiya ɓe mbasa hoorde ma ɓeɗo kaala goɗɗum joli ko wona Allah subhanahu wa taala yo Allah ruttu en e peewa so Allah jaaɓi en ɗamini moƴƴere saabu luure kewɗe ina jeeya ko addi ɗum kadi ko wasde en famde diine meɗen jawɗen diine men e wona yimɓe so jeeya ha goto men fof andi ɗum ɗo ko an waɗɗi koye hoorema an woni mas'ul ƴewde lewru an woni mas'ul an responsable sa hoori ñalawma juulde a waɗi ko harmi an woni mas'ul sa ñaami ñande arwande lewru ko a waɗi ko harmi a andi dasim no wayi on saato ma en battu heɗade ɗo lewru ummoto ganden ko mbiyeɗen ko nunɗuɓe ɗiɗo so jii dental so yii kooren taƴen inchallahu ma iw te fuɗɗima iwde saabu sen jii hande Sénégal no wayni darorɗe lewru ndu ko hoori hen ko ina heewi naam wonɓe koorani kono ko hoori ko ina heewi saabu yimɓeɓe itti gueɗe ɗe e ƴowanam wonti soobe e haajuji yimɓe inchallahu en ɗamini moƴƴere mbasitomi fof tan ko hulde Allah wallahu subhanahu wa taala wiyen ko en jiilo jooɓaari eɗen gandi ken dawɓe dawol ngol ganduɗa ñallirka mum ko patka paali ka nangi te hay goto men anda hol nden hay goto men anda hol toon wode Allah subhanahu wa taala wiyen wata zawadu fa inna hayra zadi taqwa jiiloɗe jooɓaari ɓurni moƴƴude noon ko hulal Allah ɗum waɗi mbasitomi hooram mbasitomi ko kulde Allah kala kaɗa haala kala kaɗa yaha fawɗon joomi subhanahu wa taala ina wadduma e malaikaji ina ƴewma ina keɗima ina tombima ma yulfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ala konngol ngol kalata sona malaikaji ɗiɗnani sara ma ina tombi hay won ɓendata te mayde bettata isa jaa la yuakhar mayde bettata te kala nde ari tardata ɗum noon yen tinno enen fof gonen hulɓe Allah
ko nuraɓe men sallllahu alih w sallam wino Muad ibnu Jabal e Aba Dhar al Ghaffari ittaqillah haysuma kunt kala ɗo gonɗa e aduna kala no gonirɗa e gurɗa yahul Allah aɗa to usine to aɗa to jeere to aɗa to wagne to aɗa to jama to aɗa to defir to kala mbawɗa wonde hulal aɗa to école to aɗa to bureau to hulal haysuma kunt waddi istiyata hasan tamhuha kala ɗo pergiɗɗa mo juumata ko Allah kala nde juumɗa ya rewni hen moƴƴere momto juumande nde ɗum waɗi ya hebbin ko mbiyete astahfirullah an julɗo farilla calminɗa nde calminɗa ganduɗa wiide ko astahfirullahi laabi tati juulɗa mbiɗa astahfirullahi ɗum noon kibaru sa waɗi ko wona noon poɗɗa rewnide ko astahfirullah kala ɗo mbaɗɗa ko wona noon ya rewni hen moƴƴere a tooñi yaafno a foti sakkade a juumi a sakkaki a siftori wat moƴƴere nde walla julɗo o wat bi ilhasan be seetal hasan tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan yimɓe fof noon ya wonde men jikku jooɗɗo jikku moƴƴo jikku moƴƴo ɗum woni ko Allah mantirnuraɗo sallllahu alih wa sallam imo wa innaka la ala khuluqin adim hoto wonde banden min ɓurma waade ni mi ɓurma waade ni ya jogo jikku moƴƴo taƴiɗomo jokku ɗum dañɗo hanma rokku ɗum toñɗomo yaafo ɗum ɗum ɗo woni ko annabi sallah sallam wino en innama bu'istu tamma makarim al akhlaq woni yaagi Allah subhanahu wa taala noon ndeɗe darde dari ɗon on ɓeeɗo julɓe yo Allah sembi noon dolno on yo Allah hebbin hono mon en yahoɓe ina gasto ina jiilo kono nafa leñol ngol pindinoɓe leñol ngol yo Allah yoɓon moƴƴere yon paam nulaɗo mon sallllahu alih wa sallam ina haale mon ko mawni wiyen addallu alal khayri ka fa'ili tindinɗo moƴƴere way kono golluɗo moƴƴere ni an tindinowo moƴƴere an jangguinowo moƴƴere an jettinowo moƴƴere e gollowo moƴƴere kon gotum yo Allah hokku en jeede hen oɗo complexe islamique ceerno Mahmoud Sow darne makko ko jangguinde ɓiɓɓe julɓe hande ɗo woni ɗo guila jardin ha terminal ko woni ɗo woni ɓuuri 900 almudu dendagal cycle uji nan ɗo omo jangguina français omo jangguina arabe omo jangguina anglais fannuji kewɗi mi won nane so jeeyi université Cheikh Anta Diop hande capanɗe ummiɓe oɗo complexe nan to eɗen jetti Allah subhanahu wa taala kadi ne ko laamu ngu yo Allah rengu yoɓa ngu moƴƴere dolno ardiɓe suura ɗumen danda ɗumen e pergitte waɗa e leydi men jaam reena leydi men ɓeydo hoolare leydi men koɓe ndenditini ba diplomate ɗi goni gooti ko oɗo complexe islamique o arani ko jaasi 3 premiére e nder leydi he résultat ji joɗɗi Allah ina wallimo mo yaltina ko Allah tan noon waɗi wona doole heddiɓe wona peeje ɗum ɗo woni ko darnimo ko noon kayne ɗo ɗo gonɗen ɗo son garin ɗo hande 2h30 jamma ma on taw ɗo jama omo heewi ha boowal e mbaɗa ko wiyete qiyamul leyl julnata ko almuɓe yaltuɓe complexe ɗo renɓe qur'ana e oɗo école kañum en julnata ɗum ɗo fof ene holluma darne muɗum hande ko sa ruttima kadi e nder gouvernement he jangguinoɓe hewɓe to banggal arabe guilay wonɓe inspecteur ɓe jalti e oɗo complexe inchallah e leyɗele arabe ɓe won yaltuɓe oɗo complexe keeɓi diplôme aji magistére ɓeɓe doctorat inchallah ɗum ɗo fof Allah ina yaltini e complexe he te omo wurni ko heewi e leñol inchallah fiilen ko kalɗa ko ina woodi ga won ummotoɓe dendagal leydi he ene gara ene jangga ɗo won ummotoɓe ɗo Sinthiane Sinthiou Garba won ummotoɓe ɗo nokkuji kewɗi won ɗo ɗo gonɗen ɗo won ummotoɓe Dakar won ummotoɓe Almadi won ummotoɓe ɗo ha Ñakkorop ñagga won ummotoɓe Pikine e Diaty won ummotoɓe nokkuji fof e nder leydi he ina gara ina jangga ɗo saabu Allahu subahanahu wa taala tawo ina rokki nokku o nan inde moƴƴere welde nande cimtol moƴƴol ɗum Allah ina rokki ɗum heɓe noon gaddat ɗo ɓiɓɓe mumen jiilano ɗumen jaatigueɓe saabu complexe o waɗani tawa ɗo yimɓe mbaɗete gadda ɓiɓɓe mumen jippine koreji mumen gara ina jangga saabu jangde arabe o fuɗɗoto ko 8h ha 1h
ko ni jomum dutto e galleji men emin jogui kadi noon duɗe qur'ana dewɗe complexe janggata ko kikiɗe hakkude 3 heures fayi 7 heures kikiɗe ko hen janggata hen qur'ana o renete so Allah jaɓine kayne ɗo e ɓoyde ma ɓeyde wurtinede yencinede ɓeydo wurde ɓeydo yajde ɓeydo nafde julɓe inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة ما إله غير الله يأتيكم بضياء تسكنون فيه أفلا تبصرون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار تسكنوا فيه ويتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قاله قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين صدق الله العظيم.